musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe ayaw men Pindi TV gonnen e ñalawma hande o ko ɗo e nder diwan mo Matam e nder falde Kanel tawi ko commune mo ganduɗa hoorema ko commune mo Hawre tawi woni sababu o ko arduɗo mo ganduɗa hoorema ko premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Moussa Dia maire de la commune mo Horkadiéré tawi woni sababu o ko jillu makko Patam Lamiw mo gandanɗa hoorema e ñalawma hande o jillu ngu innirte walla siforte ɗo e nder diwan Matam walla e nder falde Kanel jillu o siforte wonde ko jillu faggude e ɓamtare eɗen gandi guila o naati oɗo diwan gueɗe kewɗe Patam Lamiji jiyama e diwan o nde tawno ko beela ko ɗum beela ko ɗum guiɗa eɗen mbawi wiide kadi ko hunde ganduɗa hoorema sabbonode tigui rigui ɗamina e Daouda Moussa Dia yettiɗo e nder diwan Matam e nder falde Kanel ɗo ɗo gonnen kono wiyete jalluɓe koye nder département Kanel woni kono woni koye nder commune mo Horkadiéré commune mo Hawre commune mo ganduɗa hoorema ene waɗi fodde wonde 37 wuuro gonɗe e nder oɗo commune tawi noon e oɗo ñalawma hande o Daouda Moussa Dia o reggudiri e nder oɗo commune ko goto e bandiraɓe makko rewɓe hono Oumou Bayla Sow mo ganduɗa ko kañum woni debbo mo gembi e nder oɗo commune mo yaadi e nder oɗo commune taw ko e liste biyeteɗo liste nafoore holko woni sababu garangal ɗo noon eɗen gandi Daouda addi fodde wonde ambulance uji tati e nder département Kanel tawi ɗiɗon ambulance uji eɗen gandi Thiali ene jogui hen ambulance goto Jalluɓe ene jogui hen ambulance goto Dounde ene jogui hen ambulance goto eɗen mbawi wiide ñalawma hanki o haade haydara taw ko yaade e nder amoji ɗi tawi amoji ɗi woni sababu ko nawde toon balle joytiɗe e boyli poɗɗi waɗe toon en jeehi to wiyete ganduɗa hoorema ballel tawi ballel woni toon ko fulɓe joguinoɓe caɗele to banggue jaram caggal mum jayɗen ko ƴella ɗon kadi eɗen gandi ko saɗede to woyndu wonno ɗon caggal mum yimɓeɓe gimmi ɗon payto wiyete hulde kadi koye nder ganduɗa hoorema commune mo Horkadiéré nde imma hulde nde noon arta ko ɗon no ganduɗa hoorema ko toon to Dounde tawi woni sababu garangal Dounde ngal ko nawde toon ambulance mo ganduɗa hoorema mo ene wona sababu ittude dendagal ko yoyti ko e caɗele to banggue ganduɗa hoorema safara nde tawno ene teska e kala saaha nde debbo sowi e nder commune mo Hawre e nder diwan Dounde o oɗon debbo omo daña saɗede nde tawno 37 village gonɗe e nder oɗo commune won hen 27 goni koye nder ferlo ganduɗa hoorema jogui caɗele to banggue laabi en jogui caɗele to banggue ndiyam en jogui caɗele to banggue jangde en jogui caɗele to banggue safara Daouda noon dari tigui rigui gam safrude ɗeɗon caɗele e mbawde kuptidinde o fudori ko addude ambulance uji nde tawno ko cellal woni afo ngaalu kala mo sellani wawa wadde hunde e nder gurdam muɗum hande noon ɗo e nder Dounde en jii ko jaɓɓugal manggal tawi ko rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe ganda hoorema ñawɓe e selluɓe kamɓe kala ɓe jalti gam jaɓɓade Daouda Dia e diɗɗal mum e daalabol mum tawi koye e liste biyeteɗe liste nafoore addi ko sababu o noon ko yettinandeɓe doléance moɓe mbaɗatno Daouda Dia doléance mo ganduɗa hoorema hewɓe ene ɗaminino ɗum nde tawno ene teska e makko kala ko foti walla ko wimo waɗa ene sikka ene ɗamina ko baɗowo ɗum ko wino ko o waɗi ɗum wiide waɗa noon weeɓani kono Daouda waɗi ɗum en jii jaɓɓugol ngal no wayni ko enen darde guite men en jii daalabol ngol no wayni enen jiiri guite men joni o ala no mbatten sowona jii hen kettoɗen jiihen holko jogori kewde e nder oɗo ñalawma hande eɗen gandi e nder goɗo wuuro wiyete jalluɓe walla jalluɓe bandiraɓe sehlaɓe ɗum ɗon ha yeeso ko lawol
machallah on jarama Farim hande arite en may non en meeɗani yiide ko wayni e wuuro ko ɗo fuɗɗi hande o wi ko pulaar wiyata
wiyata ko ñamanodi wiyatake albarka o wi ñamanodi wiyatake albarka hande kadi ɗum ɗo kadi yanti hen o wi alaɗo yano artito wonno kessere o wi alaɗo yano artiɗo wonno o wi wona ɗum ko hamin jetta ɓiɗɗo moƴƴo karɗo duwaw tedduɗo jibinaɗo e wuuro jeeya e wuuro woni Bocar Guelel Ly mbiye Ly so haali jabot mbiye Ly o wi Bocar ko baaɗi ko bammo ko kadi o wi ɗum ɗo foof rendi fawdiri ɗo o wi rendi kadi jokkodiri omo jaara Allah omo jaara délégation premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Moussa Dia wuro ngo fof no weltani Daouda Dia délégation mum ene yaade Daouda ko mbaɗanɗa min ko min mbima Daouda Dia bisimilla maɗo Daouda Dia monsieur le maire commune Horkoƴere bisimilla maɗo Daouda Dia bisimilla maɗo Daouda Dia bisimilla maɗo Allah jarama a jarama délégation rewɓe Daouda Dia ɓe amin mbawi haalde goto par goto kono noon ko dendagal foof no fotiri goto fof to woodi salminago joom wuuro yettima ɗum ɗon tawi ɗum ɗon wiyama bisimilla mum o wi assalamu aleykum rahmatullah joom wendu booseyaɓe malda e namdal mo ñaƴata hakkude wendu booseyaɓe Polel Diawɓe ferɓite nde wonno ko lamɗo guila hanki lamɗo noon so yimɓe fuutankoɓe ndewan mum kadi kanko ko makko hakkude makko e fuutankoɓe ko wona bulet so tawi neɗɗo wiyama jibina ko wendu booseyaɓe ñama bambaɗo wis neɗɗo jibinama ɗon jogoto koko yooɗi yadata koko yooɗi Daouda Moussa noon so yimɓe fuuta fof rewani mum kadi ɗo Daouda Moussa Dia ndo yimɓe fuutankagal rewe makko baɗi waɗi fuuɗi ɗi fof ndewe makko tugge nande mana darra ha yetti kiidira kala mi wiya ɓiɗɗo juwa yaade makko arde makko ɗum kadi o wowi ɗum o tawi ɗum o arde sehil makko bara duwar makko on geekal Bocar Guelel Salim Baydi atumane par sampende welede Bocar Guelel Salim Baydi atumane par sampelal saddi elima saddita elima dembo jamta yawete ƴangta yarnani Bocar Dikko Abdoulaye Dikko Bocar Saydou Samba Ali Hamma Diabe Bouba gurnankoɓe jalluɓe Bocar Kumbel Samba Dupar Samba Ali heewi jaaƴere sosoɓe jalluɓe ko joom jallumo alda e namdal o ari o arde Alsane Thiam ko ɓiɗɗo jalluɓe ko joom jalluɓe ko joom Yacine Lakki Sibi mboɗum ko ɗo dasar jalluɓe ɗo o wona koɗoto ɗo to jalluɓe ɗo so wiyama Alsane Samoyel walla wiyama Alsane Mayram Banna on jogui guellal to jalluɓe ɗo ko joom jalluɓe tulde Ali heewi ɗo de ko ɗo jibina kanko ko joom Yacine ko joom jalluɓe kadi o ari o arde Daouda Moussa Dia o ari omo arde Oumou Bayla ko tanum Bayla Abou Seydi Abdourahmane Moussa Hamad Lali Doga ko joom hawre ko laamotoɗo hawre ko galmotoɗo hawre kadi wona haala gawlo wona gattal mum so tawi o ari o arde Arwa Mamoudou Golloko joom Sinthi Bama mo alda e namdal mo ñaƴata hakkude Gappugu Sar Woursire Birane e ñawol Hambe Demba Diaƴe wiye fayi Bocar Aliyo ko kettoɗami seeɗa ko somi haalinano Daouda Moussa Dia yo ko Daouda jaabi waɗe gorko mo bosoyaɓe Daouda Moussa Dia yo ko lamɗo jaabi waɗe Daouda ne satti laamu an kalamotoɗo ko Daouda jaabi waɗe ko Alsa Samba o ko gorko mo Yacine ko Samba jaabi waɗe ayo kadi joya lamɗo limi wawde lamɗo jaabi waɗi ayo Oumou Bayla debbo mo hawre mango ko Oumou jaabi no mbiɗen ni
ni gonnen ko ɗo e jalluɓe tawi addina ɗo henne ko addude ambulance mo ganduɗa hoorema ko Daoudou Moussa Dia premier questeur à l'Assemblée nationale tottiri ɗum wuuro ngo an ko an woni président kala ko yowiti ko e santé wuuro ngo manam poste santé o so tawi hannde o a namdama belemma oɗo poste oɗo ambulance ɗo tolni e nder e ɓerde ma e nafoore nde ambulance o wawi nafde e nder wuuro ngo ha e nder guure gonne e nder commune o holko mbawɗa jabade ko adi fof taw mi salminima mi juurimama kadi mi salminima équipe garɗo fof no fotirno e spécialement Daoudou Dia e ɗum noon ngal namdal réponse mum tan ko ala ɗo belammo haaɗi réponse mum ala ɗo belammo haaɗi si bogo hunde min tampanno nde min dogno guila ɗo ha e France yidde tan ambulance min donki so Allah addi ɗum ɗo noon Daoudou Dia addi ɗum ɗo wonande min ko belammo ala ɗo haaɗi kadi wona jalluɓe tan naftorto ko commune Hawre foof haaɗani ɗon kadi kala cohluɗo arnan eyyi ɗum ɗon nafoore ko nafatɗo ene ɓurti poste santé o ene jogui caɗele gandanɗa hoorema banggue transport ɗum ɗon kam selli eyyi ɗum ɗon selli bon en plus kanko Daoudou Dia e Bocar Guelel ɓe mbaɗi gandanɗa hoorema équipe solide ɓe gari e fabade diwan o wona wuuro ngo tan paabi ko diwan o foof paabi ɗum ɗon oɗon beelamma ala to haaɗi amen minen eyyi soto jogui goɗɗum ko namdiɗa hande o so tawi a wiyama wonde yon goƴa gonka e wuuro ngo to banggue ɓamtare nde ɗamini ɗon ko ɗum goƴa mawka e nder wuuro ngo tawi yakar mon e ɗama mum koye ɓesgu diwan o jeeya ko holko wonata goƴa mon hande o e nder diwan o walla e nder wuuro ngo ɗon emin cohli nafoje kewɗe kene fota ɓamtude diwan o e wuuro ngo hollum ko adi foof ndiyam ne manque emin manque ndiyam ene woodi force uji ɗiɗi o kono emin manque ndiyam emin cohli kadi gana hoorema ko wayno centre hôpital hayso wonta ko Hawre tawane reeni diwan o foof ɗum ɗon emin cohli ɗumen wallede ɗum e kadi ganduɗa hoorema emin cohli wallede surtout rewɓeɓe ɓe balle e ndema rewɓe en cohli ganduɗa hoorema liggade kono ɓe ngala dole noɓe liggori emin cohli rewɓe balle emin cohli wallede e élevage emin cohli wallede e awa ɗum ɗon foof so heɓama leydi ndi hankkadi selli hay goto wonta ɗanno ko ɗum ɗo tan min cabbe mabɓe kamɓe dogoɓe politique ɓe ko ɗum min cabbe mabɓe inchallah no mbiyete o ko Mamadou Dembali eyyi président comité ok noon en tami Samba en nani goƴa hande o e nder ngoɗo wuuro wiyeten ko jalluɓe ko ndiyam hayso tawi ɓe jogui forage o enen ngakki goƴa mabɓe hande o koto banggue ndema nde tawno rewɓe hande nde gandi ɓamtare nde yakora koye ndema ka te mawɗo leydi jogui projet mawɗo to banggue ndema ɗum noon yakare mabɓe e ɗamaw mabɓe koye ɓesgu diwan o woni ha tengti e waɓe no Daoudou Moussa Dia en ɓe ganduɗa ko kañumen hande o Allah hokki tomal e fartange to banggue ɓamtare diwan o oɗo woni gorko jontaɗo jonaɗo hoore mum oɗo woni nafowo te kadi ko nafoore mere nafata ne tawno so tawi neɗɗo wuuri nafani so maayi ko kanko e añere makko potata saabu ko nafo yetti guurɗo ko nafo yeyata mayɗo ko nafo yewnata ɗanniɗo kono so yawlude o so tawi kadi kartal ko gotal onon kala gulali mon dow joni noon dokkoten ko gawlo makko alay sago gawlo o rokke ko gawlo intellectuel de haut niveau nak wonde min garata o yaafoto kono ɗo ko minen mbimo c'est obligatoire bisimilla ma hay sino ko 1 minute oɗo gawlo noon mo jiiɗon o jogui ko passeport diplomatique holmo rokkimo ɗum caisseur o mahanama galle hol mahannon ɗumo caisseur o rokkama otoji ɗiɗi hol dokkuɗomo président conseil départemental Daoudou Dia bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe debbo lembel kadi ko caisseur rokkimo ɗum a moññe kelle mon dow joni noon sa wi noon sa renaki jeewo mettidude ɗum noon bisimilla ma yandum heewi de watulele boka watulele soka nani ture ko nayi nana kombe ko bali o salmini almame o o wi joom wuro o salmini ɗum o salmini almame o wi ko yimɓe ɓe andi uste hoddundu seeɗa o yo yiɗi wiide
omo hokkoɗo témoignage o wi so woni hande ko woni ko Allah ne wela kono ko jalluɓinaɓe moƴƴene koye mon kello wayi ko Allah wela kono jalluɓe naaɓe koye juuɗum men rewi jalluɓe o wi ko kanko jogini on ñamande kono noon galnama ñamande o wi ko noon galnama ñamande o wi ko ɗo o mawni gelleje mon lacceje mon kosam mon huti kamara en kosameje mon kono ko ɗum diwnimo ɗum noon o wi so woni ko sababu ne mon o wi so ɗum ɓenni bayla sow mañine kelle sabu sana ardin gandal saɗa ardin gando aadi ko yiɗa gando saɗa ardin bawɗi yiloyade adda par ce que hande pour mbaɗen développé commune o woto fawo tan e ko laamu tottanma saɗa ardine hande neɗɗo e nder commune e ardil jawtowo yaha ñaagoyo ƴeewa partenaire uji adda jaɓu assalamu aleykum bandiraɓe jalluɓe mi salmini on moni kala indi mum e yettode mum min calmini jommuro min calmini imam ratib min calmini kala responsable politique gadduɗo hen amin gaddoro hen sehil amen jaadiɗo amen ko ɓooy gila wona hande woni Bocar Guelel Ly Bocar Guelel Ly ko neɗɗo mo puɗɗodimi nde min jagganta président Macky Sall somin mbaɗa barruji amen min cornotono nden on saaha yajani gila nden ha hande ko min e Bocar gondi ko ɗum tagi so tawi ɗum ɗo ari hande wona hay goto ko liggey makko ko tabital makko Bocar min mbaɗma félicité ɗum ɗo ko victoire maɗa amin camine bandi amen debbo tiiɗɗo moƴƴo dariɗo mo meeɗa waylade hay saaha goto haaɓi diawal o ari ɗo joni ko neɗɗo tiiɗɗo tinnono min tinni Bocar e nder jalluɓe mi yiiɗo joni babam denɗam wari ɗo mi salmindemo woni monsieur Samba Ly ɓurɗo andede Samba Yi ne garandomi nde noon sak ñabbam ganduɗomi e saame lawol ko kanko jeerno sago mi salmini rewɓe ɓe foof mi salmini jeunesse o à travers jeunesse o président jeunesse o ari ɗo joni haali haala mbarka fayida mami artu hen joni min calmini candidat amen maire mo commune mo Hawré Oumou Bayla Sow Oumou Bayla Sow effectivement woni seul candidat debbo e nder région de Matam hay goto goɗɗo ala ko kanko goto ɗum noon rewɓe commune Hawré hama yarowel dadda dango yumma yolima koy ɗum noon onon rewɓe Hawré commune mo Hawré rewɓe hewɓe jinggude don on dañi ko jingguɗon koy jingol ari koy onon rewɓe Hawré gueɗal moɗon yo yaltu yo gueɗal mon yaltu e région de Matam min towno Oumou Bayla ha dow min mbiya ɗum ɗo ko gueɗal Hawré addani région de Matam fof mi salmini
équipe gardumi ɗo fof somi limi tan mi juumat aɓe keewi machallah guila e rewɓe ha e worɓe mi salmini joni sehlam garɗo ɗo henna minen ndindi gueɗe ɗe mi yiyimo ɗo mi weltima e invitation Bocar Ly woni Ablaye Ba ɓuuro adrede Ablaye Jongouro hande noon somin gari ɗo min garani campagne taw amin ɗamini so Allah newno artude ɗo henna e campagne addi min ɗo tan ko addande on komin podanno on nde wonno caɗele rewɓe ne kewno e commune Hawre ko waade ko faate nawde rewɓe ɓe cellani walla hay mawɓe ɓe cellani globalement kala cohluɗo ambulance amin ganduno ene caɗele commune Hawre ko ɗum tagi min gaddi hanki ambulance duunde min gaddi ambulance hande mo jalluɗo capan tati e jeeɗiɗi wuuro wongo commune Hawre ngo ambulance goto wawana ɗum amin ɗamini so Allah jaaɓi so wawi wonde ɗo e campagne ma won so wonani ɗo e campagne so Allah newni somin ɗo wonde amen président conseil départemental wonde amen maire commune Horkadiéré e wasde wonde amen foti mamin gaddan ferlo ambulance so Allah jaaɓi par ce que ferlo ne aussi ne sohli ambulance par ce que ko nokku jaajɗo cohlu ɗum no feewi min gejjitani mamin gaare mabɓe forage jot mo bayla haali ɗum ɗo joni ene joguino caɗele banggue groupe muɗumen électrogène bonno kadi tuyau ƴettowo ndiyam o kadi ko bonno ɗum ɗon foof heɓama mamin gadda ɗum ɗo e campagne o so Allah jaaɓi tonene probléme oɗon réglé inchallah hande noon eɗen cikki ɗo e jalluɓe victoire dañama e histoire noon mi haala en tout cas minen wondunoɓe amen ɓe guila 2009 ha hande min meeɗano perdude jalluɓe min ɗaminano ko perdude hayso ambulance o arani wonno amin gandi jalluɓe ko jalluɓe amen occasion mi heeɓi jarnade rewɓe e sukaɓe e mawɓe jalluɓe e ngal ɗon gollal bangal fayida guila nde cohlumiɓe ha oɗo saaha kalen cohlunoɓe ɓe notimamami mi meeɗani perdude on goɗo wuuro koyri ɗo hen hande ko wiide on tan mi yejjitani on jarama heddi noon ko ñoore noon jinmi haalande on hanki mi yeyino mi rewino Diamoguel mbiɗa fayi duunde Diamoguel naɓe jaɓɓi min mbi kam ɗon to Diamoguel ɗo midi somi ari tawmi ko victoire Nafoore mo duwaw kadi kadi neltino duwaw moni kala e inde mum e mbadi e yettode muɗum nde wonnon pullo wi baba kala ko dilli sa yurnirima les ko dilli ɗum ko ɗum hew dole en majjani plago somɗani ndeɗo haare fof ko haare plago yo dañi dole haade e sembe janggo e jaam so tawi dawde jane tuwode caggal makko wooda ko simta tawa golle maggue ne waɗa minɗo kala ha golli caggal mum woni ko simtate sabu noon no mbimami ni kala ko dilli ko hew dole ko an hokkude hoore ma hamin gonde caɗele ɗe noon caɗele ɗe min jiiɗi hokkude ma fawjude jungo ma ngam hamin gandi so tawi fawawe nawde jungo ma aɗa wawi ɗum tamde so tawi noon aɗa hokka ñanɗo hokkuɗum ko wawi yerima e nawde noon mbi so tawi a hokkama aɗa wawi aɗa hattani aɗa jogui on sembe hol sababu ɗum sababu ko gonduɗo e Allah tampata mo Allah gemmi yarata
mo Allah ɓeydi o sutako wadde kalto gonɗa wurtoɗo wadde noon ko ɓikkon ma e baadirakon ma e mawnirakon ma ko ɓen pammaɗo e yidde haalande mo sukaɓe yerimarenaɓe min ngala teere hamin tan yahe mere amiri gili min jibina min ngala nokku teere min kewi fettude koye nder nokku del heeɗo so nungu ari min petata cukalel fijat minen noon hamin jiɗi nokku pujirɗo so tawi ko fuka koyngel assalamu aleykum délégation jamɓe Daouda Diaw Daouda Diaw min beltima garal maɗo o yini waɗa famnere e neɗɗo so ari to gonɗa ɗo a weltima yimɓe fof gandi Daouda Diaw ko gonga hakkude men o wi minen yimɓe fof gandi ko gonken musidɓe o wi Daouda Diaw ɓeɗa wawi waɗaninde yerimele naɓe fof gara ɗo après ça aran ɗo ene min mbawa keɓɓen weltara ko ɗo sunare yimɓe fof gandi mbeɗa tinma yimɓe fof gandi kadi mbeɗa teddema oyi Daouda Diaw min mbima bisimilla ma yoy male o yaddi ko jarnade ɓe de 3 heures ha joni ɓe ndel padi oyi ɓe gumanino ko yasillake match football nan toon eɗen poti wadde remettre hajon kuc e parani ar toon jamma kono ɓe gardi seeɗa so wonano ɗum ɓe dokkaɓe taw mo jiɗɗono kono ha hande yewtani campagne so ari maɓe gardo so Allah jaaɓi ɓe mbaɗino taw mo ganduɗen so wona mbino min jeehe ɓe gumara ko ɗone kelle mon ɗo sukaɓe noon tere mabɓe ɓe mbi eɓe kewi fotanede ɓe mbiya yoɓe goot aɓe gaño ɓe mbaɗane ɓe goota ɓe gaño ɓe mbasa waɗanede en tout cas kamɓe so mbi soɓe mbiya yo goota son gañima ɓe mbaɗano on koɓe waɗano ɗon son gañaki koɓe waɗano ɗon kono joni ɓe mbiyata yon goot ha joni ɓe mbaɗa noon ɓe mbaɗa noon so jiiɗi goto so jiiɗi bacce ɗo baxna ful baxna ok beaucoup ASC Alana merci beaucoup ASC Thiagnaf présentation ASC Thiagnaf yar joni wuro koɗo wuro puɗa sarala farkoƴa dare ɗo mala lamiɗar ɗo lokkumo voilà kanko koto Thiagnaf voilà ambe kama moye le maire ara kare ASC Ganguel Maka Modi wo yaw présent le représentation mabbe yardo on yo Haruna Giro arko Ganguel Maka Modi Haruna Giro bismillah bandiraɓe hande ko wuro sabbe voilà Giro merci beaucoup min ndimo Giro kanko kare ASC Ganguel Maka Modi wajibi kono hokki baɗe kelle dow kosta ngol yaar joni ASC Pama Ngol naɓe bisimilla moon yalaw gadde neɗɗo mogol naji Voilà, c'est parti. Kobe kanyelenga kanyama chilani chasal Lorena be min jabi golwa Wai tajamiya nena me malad budu Koji mandar juda nena me muin bela Daudo yam wala yan muin bela
Kecella bajude nyamdinge mawbe belto mi wena musallam bayaji kera dawdana warga bobi mama surgaji ngam daw sari digeni on salminama lawra salam barakatuh iyo bandiraɓe ambiance avec Amadou Tidiane Ndiaye. Voilà Amadou Tidiane Ndiaye, c'est parti. Attends. Kelle baɗe kelle mondo baɗe kelle mondo o baɗen kelle mondo jarama dore jamba da junguma do bandu alasan bay cham hayo dode Musa Dia yaji bande ngura koy sabu ngurna ma kay wadi na fore bi dawde Musa Dia kala ji dode Musa Dia mbada kala ma do dode ko na fore mere mere dode
ko balle miskine be ko jurum dere kecco bende adinin projet na fore Dawda Moussa Dia Yasin lakena be bade kelle mon dow Dawda Bando Alasa Baycham Alasa Baycham Yasin lakena be mbi Alasa Bay uri wala be na janga be hayomi dani Relorelo Fatima Daneba Bina Samba Hakiza Humanama Morangari Ndigari Salsati Bakar Gode Bugala Neno Hakam Nebam Baba Hakam Nebam Muhammadata Nebam Bafu Hulen Nyam Odobi Deni Yankabi Araba Takadan Saibuna